Garwa waɗi jonde tilimde ha ko larani yakeji APS ɗo majum ɗum hositi hokkutugo wato hesɗitingo ko wi'ete fedde nde APS ha lesdi Cameroon. Andama lesdi Cameroon ɗo tinori wato ko yata lesɗe 4 ha ko larani APS. Ko wi'ete APS wato ɗum fedde wato kawtal larani ngal duroɓe wonɓe babe jorɗe e wonɓe babe heccuɗuɗe. Kadi ɗo majum hawtade be tinayere waɗande ha nokkure nde ɗo sappo e ɗiɗi, sappo e tati, sappo e nayi, sappo e joyi. Nokkure APS waɗi suɓol majum himɓe tato dari ha suɓol majum hawtade be dede ko heta ha nokkure nde ɗo ha suɓaɓe majum ɗum Nana Abdullahi kayum on wato lattake ardinaɗo APS ha yeyre nde ɗo. Kadi ɗuɗɓe tawaɓe ha ɗo hawtade be on ɗon katibijo APS garɗo daga Duri. Ɓe ngaɗi dede sifaji ɗin ɓe sifori Nana Abdullahi ɗum goɗɗo tiniɗo. Kadi dede ko anda inde mako Abna ɓe ƴownitirtamo hawtade be kuje ɗuɗɗe ɗe o tinori. Kadi APS ɗo tamma ɓe gaddan kuje ɗuɗɗe masinta ha ko larani yakeji kawtal APS ha lesɗe ɗen ɗon tinoraɗe. Kadi hawtade be ɓen ɗon gardiɓe APS daga lesdi Nigeria e ko nandi e muɗum yalɗirɓe ha nokkure nde ɗo ɓe fuu maɓɓe dow hunduko woto e Nana Abdullahi jogo kugal mako o huuda be ɓen ɗon ɓe o tawi ha nokkure nde ɗo ngam yarugo kuuɗe maɓɓe yeeso ha ɗellitina APS. APS ɗum association wallitugo duroɓe ha Afrique de l'Ouest et Afrique centrale. Donc Paul min je garwa ɗo minon ɗo représente Paul may ha niveau pays 9. Min vice président am ɗo miɗo jogi pays 9. Hande bo min assisti ha assemblée je suɓugo président bureau national je Cameroun. Donc min suɓi min waɗi bureau man hande. Sali bo tilim ɗum machine min waɗi bo suɓol lamgol dedei moy pat e suɓama on na min place goɗɗo suɓi suɓol lamgol moy pat bo ho'ama dedei no huwata ha babal mum. Seerake be majum miɗo hirriti bo ɗum kugal tilimgal teddungal on ɓe ardiniyam ardungal mangal ɓe hokkiyam dalila majum ɗo to Allah muyi mi habdan dedei fodde bawɗe am no mi wallitira duroɓe be durgol ha nder leddi Cameroun no durgol yehira yeeso duroɓe bo heɓira yehira yeeso ɗum jonde jaam wona ɓe ɗum heɓa ɗum nafa duroɓe.